weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to mbagna to dabbe to dabbana to hayme data to ferella to ferella to windinga to mbahe to jawaldi to atena to burguduna to lewe to hijaja to tampidaro ko on takusan jula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelel gawdi ha to galle ceerno mamma ifra to gurela cooga ko on takkusan kadi juula ha e nder galle belluba to ñaabine ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie jeyande alakbara ɓe kolliri tigui wonde policier goto riwama e golle mum policier ji hewɓe wonɓe teɓama e oɗo saaha joni nana coka tawa ko tuumaɓe ñukkindade laamu ngu tawa kadi ɓe ñukkinto koye compte Mohamed Aboul Abdoul Aziz men noɗo wonde hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal hakkillaji kewɗi nangui e oɗo saaha joni ko biyeteɗo professeur Aboubacar Kanté ko kañum jogori lomtade général Mamadou Nianga to leydi Mali MONUSPA ko kaccatal ngal fedde loni gota ko windere wi jojjini to leydi Mali ɓe ɓejini rapport mabɓe ko fati e seppoji e wargoji bannoɗi ñande 11 sappo e ɗiɗi e 13 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas mayde nde to Bamako lamorgo leydi ndi to leydi Gabon Libreville Gabon ɓe keeɓi maire mabɓe kesso e oɗo saaha joni biyeteɗo Eugène Mbaw kabaruji men kedde Afrique ma en ketto bono Mamadou Sara bisimilla mone ketti kotondirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadakallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono siley Sidi ko mawnuma duttiɗo to ñabina Mariam Sidi ko banum debbo duttiɗo to ñabina Umu Sidi ko banum debbo duttiɗo to ñabina Ramata Sidi ko banum debbo duttiɗo tawateɗo to ñabina Mamma Ifra Ba to dowlaji dentuɗi Amerika jettindo ɗo wulago ngo ko baɗuma duttiɗo Abdoulaye Bellou Ba ko ɓi duttiɗo tawateɗo to ñabina Ibra Sidi ko miñuma duttiɗo tawateɗo to ñabina Aliou Sow to Dakar ko baɗo ko denduma duttiɗo eɓe denta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue kaw mabɓe hen banggue baba mabɓe hen banggue dendiɓe hen banggue biyetenoɗo Ba Yero Sidi o ɓurno lollide ko Bellou Ba ko menɗoɗo wonde ancien député mo ñabina e nder suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie ko altine hanki o yalti aduna to Nouakchott ko talata hande o wirna to ñabina eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettini ɗo wulango noon ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Mamma Ifra gorko mo gurel cooga tawateɗo oɗo saaha joni to dowlaji dentuɗi Amérique eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby ko jaadinɗo danawal e ɓalawal kala ceerno Djiby ko nawduɗo gandal ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo halwa no fewi ceerno Djiby ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje fodde 13 rafi comiɗe ɓandu neɗɗo fannu keddiɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ɓanduma ha laaɓa ceerno Djiby ne jogui ko wiyete usula omo jogui pegge ɓeydoje ndenka e arsigaji e siroji pewnaɗi ha garɗi bawɗi neldede e kala leydi e kala wuro jomum tawete ceerno Djiby ko labɗo reedu
newiɗo no feewi ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskino Allah o safruma ha cella tawa hay mbuɗo o namdakima. ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe rafiji kewɗi ko wayno kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake e wonduɓe rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirol. ceerno Djiby Sy ene yawren worɓe fiɗaɓe worɓe wonduɓe usraɓe goram jogoram e worɓe habbaɓe e worɓe maniyu men sellani walla joguiɓe maniyu seeɗa kala ceerno Djiby Sy ene safra jomumen ha jiito koye mumen. ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum tawateɗo to leydi Mali sa ari ha to Nioro ko miñi ko woni toon base makko nan toon e leɗɗe makko garɗude pewnaɗe ha feewi mbatta ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy noon e oɗo saaha joni omo tawe nder base makko e nder lamorgo leydi Mauritanie to Nouakchott legal bitegal nettet tawa woɗɗani jeere nettet kala taxi mo ƴettuɗa sa wi ɗum yo nawe bureau docteur Djiby Sy walla kala cukalel wona muynowo wona entaɗo wona gandanɗa hoore maɗa pullo wona capato ha soninke mo namdiɗa kala holto woni bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha jettuɗa. ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone mbatta ko 00 222 ko leydi Mauritanie mbaɗa 47 22 80 54 84 mbiɗen ko 47 22 80 84 ko ɗum ɗon woni numéro ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp e numéro makko appel kala. ceerno Djiby Sy noon e wiya dendagal bandiraɓe yo mbattu hakkillaji ganda e kala saaha noddoɓe saaha omo leela jabade walla waɗoɓe vokkaluji omo leela jabade wona yejjidde ala ko hewrede tan kono moni foof maw ari mum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden dando faade makko. Daara moderne Bonnoro mo Alhaji Saydou Nourou Tall udditi demmude mum ha yaaji e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall aɓe jogui beelema habrude bandiraɓe kala hoodere leerore ranere Tall feeñi woni daara moderne Bonnoro ko duɗal keptinangal jangguinowal ko fate banggue Qur'anil Karim kamin ɗemɗe ɗe suko ene wawa yeynorade lappipine ɓamtare muɗuma. ɗin école-aji noon ko école-aji baduɗi jungo e faando kame laamu leydi Turki école-aji kewɗi wiyeɗe hinde bile gadi ganduɗa kala ko miijiɗa ene tawe e nder ɗiɗo hen école-aji. ɗum noon ko caggal nde ɓe dartinɗolngol binditagol lewru novembre hitande mayɗo ɗo henne nde caggal muɗum noon ɓe ɓeydi kalasuji jondi no feewi ko wayno kalasuji worɓe kame kalasuji rewɓe siftindona école rewɓe ko banggue école worɓe ko banggue ɗum jeeyi sababu aɓe kabra dendagal bandiraɓe julɓe oɗo saaha mo gonɗen binditagol ngol fuɗɗitima. ngol binditagol puɗɗitigol kono e lewru janvier hitande ujunnaje e nogas e goho woni 4 janvier 2021 ha fayanma 15 février 2021 ko nden binditagol gal gasata ɗum e mbi mbele tan mbadden dando faade daara moderne Bonnoro mo Alhaji Saydou Nourou Tall. ɗin école-aji noon e duuɓi tati e bala Allah subhanahu wa taala sukorena Qur'anil Karim taw kadi mo winditi e école classe CM2 secondaire 6e 3e taw kadi ko duuɓi joyi tan ha fayanma duuɓi sappo e ɗiɗi suko kala ko jiɗɗa mawo yiito hen hoore makko ha no hannirta onon jinnaɓe no jiɗirɗon kala jiɗɗo hen ko laaɓi waɗata ko 00 221 78 149
44 31 walla mbaɗa 77 393 84 84 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 912 27 15 mbadden dando faade daara Bonnuru mo Alhaji Saydou Nourou Tall. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone talata joyi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa kabaruji nogase goo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Khali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon eɗen joguiɗo batake walla mbiyana communiqué ummade e ɓesgu likse banaɓe ha tengti noon e ceerno Makiyu de mo Allah ardini hande galle dedeɓe to likseba gorgol e ceerno Oumar Alfasi wondude e mawɗo meɗen ceerno e mawɗo meɗen hono e mawɗo wondude e dendagal mawɓe likseba naɓe kala ha tengti kadi e ɓesgu ɓesgu Mouhamadoul Habibou de eɓe dutta duwawuji mabɓe faade dendagal ɓesguji e dendagal bendiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala guila yabbunoɓe koyɗe mumen gari kay guenaysi e duwawuji ha e noddunoɓe téléphone aji ha e duwiɓe ɓoggi karalleje kala eɓe dutta ɗumen duwawuji ɓe mbiya yo Allah windano baraji so windi kadi oto momtu eɓe kamɓe metna eɓe jetta eɓe jarna eɓe manta kadi dendagal ɓesgu likseɓe naɓe wonɓe wuuro e wonɓe ladde kala e darde mumen e tampere mumen daari kay guila kay ñande wiya ceerno Mouhamadoul Habibou de sellani guila to banggue safaruji mum ha to banggue ordonnance uji mum foof darde ɓesgu daari kala ha nde o yalti aduna kala eɓe beltini on no fewi eɓe mbiya tan yo Allah suur on no curduɗon oɗo jiyaɗo Allah ni yettiniɗo batake o noon ko ɓesgu Mouhamadoul Habibou de tawteɓe to likseyba gorgol ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen leydi Mauritanie ha tengti noon e région mo Brakna région de Brakna kala ha tengti e falde ñabina eɓe tawi sunare mawde no fewi guila jamma hanki faade oɗo saaha joni jaltugol aduna mennoɗo wonde député woni tigui mennoɗo wonde sarɗiyanke e nder suudu sarɗiyeji joɗanoɗo leydi falde ñabina e nder suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie biyetenoɗo biyetenoɗo Ba Yero Sidi noon o ɓurno lollidde ko Bellouba ko altine hanki o yalti aduna to Nouakchott ko ñalawma talata hande o wirnoya e nder ñabina leydi wuuro makko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jayde Africa Intelligence ɓe kolliri tigui wonde Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ene tijja tigui ñande sappo ko lewru siilo gonɗen ɗum mo tijja tigui ma en tijja tigui to paari lamorgo wala fendo nawatamo to noon ko tawtoriyede batum tawa kadi ko batu ngoɓe inniri wona planète Soumi e bismago nando makko sehil makko hoorejo leydi France biyeteɗo Emmanuel Macron wona planète city noon ko réunion international ko fati kay changement climatique nguɗo ko nguɗo batu noon wattata batu sappo e goho ɓiwo lawol nguɗo batu noon waɗa ñande sappo e goho lewru silto gonɗen du ko kanko waɗata batu nayyi ɓiwol lawol 4e batu taw kadi ko waɗɗo e kala hitande e ballal taw ko miijo Emmanuel Macron hoorejo leydi France e ballal fedde gotago windere witende Nations Unies wondude kadi e ballal banque mondial batu ngu noon ngu joɗoto ko batu ngu noon ko ngu jaɓɓoto ko hooreɓe leyɗele kewɗe no fewi e jooma ngaluji e ardiɓe société ji mawɗi ko en batu gon batu ngu jaɓɓoto ha joni kabaruji men e nder leydi Mauritanie ma jaa ha to Nouadhibou gendarmerie halfinaɓe ko fati nden ka e kisala Nouadhibou ɓe jiiti réseau molanteɗo Allah tawi kadi ko waɗoɓe trafic e hutortoɓe drogue e nder Nouadhibou ɓe pirti réseau ɓe teɓima sappo e goho sagata mbaɗama déféré to kasoji mawɗi sappo e goho neɗɗo naggaɓe noon ene waɗi hen hoɓɓe ɓe jeeyaka nder leydi Mauritanie ene tawe hen kadi debbo goto ɓe keftaniɓe kadi matériel kewɗe no fewi e nder ɗina matériel uji ɗi ɓe kutortoɓe keftanama hen bateau woni laana ndiyam gotam ɓe keftanama hen kadi werlaji nayyi woni auto ji nayyi e drogue kewɗe kadi tawama e juuɗe mabɓe
mabbe odo saha joni taman tawe juude laamu ha joni kabruji men e demgal pula to leydi Mauritanie da wula sidin wula amar taleb ko jagodo leydi ndi kalfinado ko fati diine islam e fati e jangde lasli o ardima altine hanki o batu jodi yungo ardim altine hanki o ko fati kay e jettude peeje uddirgol jumaaji e odo saha joni julal juma nyande aljuma e julal kadi waktuji kewdi tawte waktuji goddi tawtedi e ndara taw ko ndara jumaaji dum nan ko den feere be jodi kay bele kay peeje de be jettata de be mbawar jettude peeje kay hadino jumaaji mbaaw uddide jamoji di mbatta julede taw kadi ene wonti e rantade taw alda e dabondiral odo mbroso bitedo coronavirus Cheikh Wula Saleka ko secrétaire général fedde ulama en holiri hen weltare makko mawni fewi e dedon peeje de lamungu yettude o mo holiri kadi be beltini lamungu e odo saha joni e darde mum dari kay e kala saha habade kay ko fate handade odo mbroso bitedo covid 19 ene tawtora batungu non yimbe hewbe tawtebe e ndara nakchota ko nakchota bange hirnange wondude e mera mo tafraka Zeyna ha joni ko leydi Mauritanie kedoden jaande lakbar be kolori tigi wonde policier goto riwama e golle mum halabi wadama licencié policier ji hewbe kadi tebama e odo saha joni tawe juude tadibe tawa kambe kala be cukirabe nangira diwado kala be tuma kay ko nyukindade lamu ngu tawa kadi ko gollanade Mohamed Wula Abdel Aziz mennodo wonde horejo leydi ndi ko altine hanki o kabaru o saktin e siftinde on non e odo sa kala Mohamed Wula Abdel Aziz woni tigi ko wite sous contrôle judiciaire woni tigi ko kadado yaltude leydi ndi ala to wawi yade so wana indira nakshota ha e nakshot kadi o woddo tane wadi tan nokkuji di o wawi yettade e nokkuji di o hada yettade e odo sa joni gila kay o tuma ko fati e losngoji tumadi e makko kay ko fati e mbuñari burjingol koppareje leydi ndi gila kay duubi sappo e godi wala mi leydi ndi ha joni kabaruji men e demgal pulara to leydi Mauritanie to numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi to numima leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi Mauritanie ha joni Muhtara Mohamed Lamine Sissoko laccan hage Muhtara Mohamed Lamine Sissoko ha joni ko leydi Mauritanie keddoden ko suka tokoso jaawi duubi capande tati ko agent de police o golotno ko commissariat mo tafrak Zeyna numéro 3 ko tono golotno kanko non o jibino ko gi décembre 1990 kanko Mukhtar Mohamed Lamine Sissoko wargo hamtori ngono fewi nyande no gañande jammano gasi didi ne wetano gasi tati lewru décembre mayno ndu e der galle makko to wite ilo kam extension tafraka Zeyna ko labbe kewde non fi hollirama tigi tawama tigi ko labbe kewdo fiya cagal nde o yette yimbe jette makko non mo woni tigi hakkunde wurbe e maybe ko don nawata hôpital mawdo mo nakshot ko tono hawri ela jalla nyande no gasi jetati lewru bawte gonde no yimbe hewbe non ta ko kureji makko e sila makko e hoddi mabbe mbadi tigi mobodiral mumen en jogi bandroluji mumen hollide metti mumen en namdare kadi yo justice wade belen ande hol bardo Mukhtar Mohamed Lamine holko Mukhtar Mohamed Lamine holko warangal mobodiral non be banno dum ton ko yeso palais de justice mo leydi Mauritanie hollirama non en dara lusgoji kolliradi non hollirama kanko Mukhtar Mohamed Lamine ko sehil makko goto yobi fitade makko e oro saha joni tawe juude police kono jinnabe makko keddaki jaadani en go kaadani don tan sabu kolliri hen metti men feewi be mbadi kadi porti plainte be jetti avocat yidde mabbe kay ko yobe gandu holko saabi Mukhtar Mohamed Lamine ene ware e hol jobide fitade mum e holko saabi no yobo fitade makko ha joni ko leydi Mauritanie kedden policier goto golotnode nder commissariat de police legal Riyad e nder Nouakchott wargo Nouakchott o felli yimbe o felli sagatabe dido wuybe yinnobe nadde alay sagel e nder galle makko sanga pecce jamma non ko don tigi e sahande o jetti pisle makko non o rose mabbe kure e condi hollirama tigi o wawi fidde goto e mabbe e koyngal ko don sami keddido non o wawi tebade dum e odo sahajo non caggalde o tebibe kambe didi kala pidado kurala e koyngal o nawi dum nawa tigi to hôpital amitié to hôpital de l'amitié mo Arafat hebi to na safruji mum caggal kay ken tawto yam sehila moduma guji sehil mum o wujjidanno taw e odo sahajo ni tawtebe to e juude commissariat tawtebe to police e juude commissariat mo police mo Riyad legal mo Riyad non en taska tigi euro sa kala tidde do dubi kala en taska kewgol nguykaji ne fewi be hinde braquage ko dum tigi saabi non ha sagatabe legal ngal mbawi no tafde konuju men kay taw ko sagatabe yerlitibe civil en woni jamburebe wawe rende kala jamma mbaada turuji rende legal men hano hanit ni ko sa kay ko odo sa joni de leydi ndi naati e kulal hirtole do woni couvre feu ko dum saabi no kay ha de don konuji tafonodi mbawi tigi dattinde golle mumen
ha joni kabruji men e demgal pular seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ndera leydi Sénégal bila mabɓe ñalawma hande o ko fate mboroso coronavirus ɓe kolliri tigui ñalawma hande o ko ujunere temet tati e nogas e jeenayo holki so waɗano hen temedere capanɗe jeegomo e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e ndera ɓen noon fiɗaɓe so disama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen sappo e ɗiɗi piccal sappo e goho ko fiɗaɓe holliri kadi capanɗe nayo e joyo e nder ɓe fiɗaɓe ko contact suivi temedere sappo e jeegomo heddiɓe kala ko cas communautaire woni tigui ƴettuɓe ɗafi o e bedda hay neɗɗo goto noon ala moɓe keeɓi ko wiyete cas communautaire ɓe kolliri noon bilan hande o talata hande o bilan o ɓuuri musde e bilan hanki o saabu altine hanki ko temedere yimɓe jeegomo fiɗa ñalawma hande o noon ko temedere capanɗe jeegomo e goho neɗɗo fiɗa o holliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe jeeɗiɗi e joyo kefti cellal men hano hannirtini paati galleji men capanɗe tato e joyo e nder ɓe cellano tampi sanne ma ballite to banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann e nder ɓe cellano ɓe kadi nayo kawri ela diallo tugui hanki faade ñalawma hande e oɗo saaha joni leydi Sénégal noon tugui ko mboros coronavirus naati leydi ndi eɓe jaaray sappo e jeenayyi eɓe jaaray sappo e jeenayyi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e nayo fiɗaɓe hen sappo e jeeɗiɗi ujunere temedde jeegomo capanɗe jeenayyi kefti cellal men hano hannirta ni temme nayo nogas jettoto kawri hen la diallo e oɗo saaha joni ko ujunere temedde jeetato capanɗe nayo e joyo keddin e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal peddoɗen e nder leegal bitegal leegal poulailler woni quartier poulailler mo Touba ndera leydi Sénégal ko tana musto tawa toon salade altine hanki o ina ko altine hanki o tawama tana musto waɗi toon e nder ngal ɗon leegal ko sagata gorko goto jaaro duuɓi capanɗe nayyi ɗiɗi ko kañuma naati nder douche muɗum ƴetti ceinture mum haɓɓi e dande mum haɓɓi tigui e bildi ene welta wondani e wonki nde joom suudu makko noon hattimo ko juuti caggal ɗum tigui wawi noddude hoddiɓe haaɓe mbawi dajjidde bafal douche ngal ɓe tawi tigui omo welta wondani e wonki ko koninkoɓe faabu noon ko kañumen garnimo ɗon e oɗo saaha joni goski makko nawama to morgo hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba losgoji noon udditama hen beelen ande kay holko saabi omo warto omo yalta oɗo aduna ha joni kabaruji men e nder leydi Sénégal ene teska tigui e oɗo saaha kala e ndirade lewru mayde ndu faade o ñalawma hande on teska tigui ngakkugol ƴulɓe no fewi e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal yimɓe hewɓe noon guila yeyannoɓe ƴulɓe ha e sodoɓe hutortoɓe ha e joom saretaji e joom autoji addannoɓe ƴulɓe kala e oɗo saaha joni ko caɗele mawde no fewi gonande ɗumen caggal kay ngakkugol ɗeɗon ƴulɓe ha tengti kadi e oɗo saaha joni ko saaha ɓuuɓol yimɓe hewɓe ha tengti yetta diallo en cuusa lotade cuusa salligade so wona ndiyam na wulna yimɓe hewɓe kadi mbawa sodde gaz so ƴulɓe ngakki noon e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe wonaniɓe ha joni kabaruji men e nder leydi Sénégal so mima Dakar ma jaaha to Falde ha to Kaolack noon e nder leegal bitegal Diofak ne tawi tigui nder commune mo Kaolack ko sagataɓe wuyɓeɓe hinde braqueur uji kañumen jani jamma bedɗo o woni tigui ñande jamma altine wetta talata mo gonɗen hande o e ɓe jani tigui e nder galle tawa ko debbo goto commerçant ɓe jani e nder galle mum ɓe keeli boutique makko noon ɓe mbawi yadude e marchandise kewɗo ɓe tawi toon kadi temedere ɓe tawi toon kadi 150.000 francs CFA woni capantati ujunere francs CFA ɓe jaadi hen caggal nde ɓe jeehi noon ko ɗon tigui debbo noddi police Kaolack nde police o noon ari tigui yidde faddoyade ɓe fotti kamɓe wuyɓeɓe ɓe hinde braqueur uji noon pellodiral tigui courrier condi dokki hakkude mabɓe no fewi en keɓani bilan noon so tawi waɗi mayɓe walla so waɗi gañiɓe ma en gartu hen so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri ɗo labde ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Sénégal gueɗo Dakar guila kay oɗo biteɗo général Mamadou Niang gonnoɗo kay ko fati gardinoɗo ko fati dialogue national mo leydi Sénégal guilo yalti aduna noon faade oɗo saaha joni guila wirwirde makko e faade ñalawma hande o hakkillaji yimɓe kala goni koye miijade holɗaminiɗo lomtademo e oɗo saaha joni noon ko yimɓe tata ko yimɓe inde yimɓe tata kay coto sottata e kala saaha e nder hakkillaji yimɓe wonde ko goto e ɓeɗon potata lomtademo kanko Mamadou général Mamadou Niang noon o yaltuno aduna ko ñande nogas jeetati lewru décembre gonɗen ndu inde yimɓe tata noon soto sottoɓe hakkillaji yimɓe e kala saaha ko ɓeɗo tata noon woni professeur Boubacar Kanté wondude e biteɗo Aliou Sall e biteɗo Majib Ndiaye hakkillaji kala nanggui ko nder ɓeɗo tato ko goto e mabɓe kay fotata lomtade général Mamadou Niang e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe hakkillaji garduɗi kala ɓuuri nanggude kay ko oɗo biteɗo professeur Boubacar Kanté ko kañum
tigi jogori lomtademo ko on woni ko wiite favori sabu on gollidima e kanko général Mamadou Niang ko adi komo yalta aduna wawi ɗo tigi joddade makko laabi kewali ɗum tigi gollodade makko duuɓi kewɗi kayin guila kayin ko fati e ko mbiyata observatoire national guila ko fati ko ɓe mbiyata observatoire national des élections woni tigi ko ɓe mbiyata onel ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en jaa ha to Madina Gounass noon ko fati aseda ɓennuɗo ɗo batu joɗinoma toon ko fati e jangguinoɓe école fati e jangguinoɓe ko fati kay yidde famminde yimɓe holko woni daaru moderne ma en ketto hen noon musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo ko yewtide e mabɓe e nguɗon batu waɗanongo toon Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. ba joɗinoma ɗo e Madina Gounass ñande aset jawtuɗo ɗon ɗo duɗal o guirde gandal gam humpitde yoga e jinnaɓe sukaɓe janggoɓe e ngal duɗal e ɗeɓɓo jangde duuɗe hesamagu woni duuɗe moderne e tawtorede ɓen tambiɓe jangde wonɓe e département mo Vélingara woni sababu boto o ko gam humpitde yimɓeɓe nde tawno ko eɓo laamu leydi Sénégal gam wallidde duuɗe ɓurana ɗe e juɓɓudi kesiri gam wallidde sukaɓe ha mbawa janggude jangde moƴƴere. Moustapha Amadou Wan gartiɗo ngal ɗuɗal muuji boto ko toɓɓe tati wonno toɓɓere adanne ko famminde yimɓe holko woni daara moderne nde wono heewi yimɓe nan daara moderne kono ganda holko woni daara moderne eɗen gandi état o waɗi daara moderne pour wallude jangguinoɓe e wallude janggoɓe wallude population ko yidde Sénégal naaɓe yo jangguin mabɓe foof woni sifa goto e yidde almudo manam suka o yo won ewa pagguiɗo fannuji kewɗi nde tawno andano nden ko neɗɗo o janggat tan ko français walla o janggat tan Qur'ana jono yiiɗa ko neɗɗo yo rendi ɗiɗi foof tawa janggo e jaam on wawi wonde almami jama kono kadi on wawi wonde ministre walla wawi wonde président leydi ndi ɗum noon neɗɗo o ko neɗɗo o tafete ɗum ko Sénégal naajo o tafete e sifa ɗiɗɗi foof ɗum woni daara moderne o arani waylude jangguin men o ari ko moƴƴitinde jangguino o e wallidde jangguino no yaade yeeso e ha ɓeeɗo yaade kono wona wonde yimɓe kulhuli joguino fof giwa gandan arani waylude koɓe gonnomo ko ari ko ɓeydude ɗum e sembinde ɗum eɓɓa ko manam suɓɓuri yiɗede ko sukaɓe tokosɓe yo gar guila duuɓi 5 jeegom naata jangde ɗo e ɗo neɗɗo naatata jangde ɗo so jomum naati jangde e on saaha e nder duuɓi tati tawa reeni tagade Qur'ana ewa faami kadi diine mum e demgal mum duuɓi ɗi dewɗi hen ndi tawa kadi jomum e jokka yettina Qur'ana o kadi famora hen ko wiyete arabe e walla e français e duuɓi tati dewoji hen ndi jomum jangga manam duuɓi tati kettotoɗi ko wayno niveau CE2 e CM2 tawa kadi ne reeni Qur'ana heɓa certificat mum on sanga damuɗe tati mbuɗotono ɗum so welama yaha école classique janggoya manam hankkadi école français so welama laamu huune projet muɗum wadde kadi kalasuji goɗɗi spécial jomum rawa hen jangga ha heɓa kadi tolnuji towɗi walla so welama naata e damal métier ɗum woni nafoore daara moderne ari ko wallude ɗum woni inspecteur ari ɗo ummorade Vélingara e yentude école o wawa famminde yimɓe holko woni daara moderne duɗal o guirde gandal tawategal ɗo e Madina Gounass legal ukaza ko yamrere ceerno mawɗo woni secrétaire din jagal Haji Mouhamadou Seydou e ceerno Ahmadou Barma Mbour gam yoga e gande yo jangge e ngal duɗal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi sen wima to leydi Sénégal to leydi Mali paaɗen MINUSMA ko catal ngal fedde Nations Unies woni fedde gotago windire joƴƴini e nder leydi Mali gam yidde kay yo jaam e kisal arte nder leydi he MINUSMA noon ɓayini cimtol mum woni rapport muɗum e événement ji woni tigui fitinaji bannoɗi e nder Bamako ñande sappo e goho ñande sappo e ɗiɗi ñande sappo e tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni hitande mayde nde e nder seppoji bannoɗi jaaduɗi e wargoji e nder gueɗe ɓe kolliri noon gueɗe kamtorinde mbaɗama toon rapport o noon ɓe kolliri tigui ɓe jaltini rapport o ko ñande altine nogas jeetati bowten woni décembre mayno ɗum ɓe kolliri noon e nder rapport he wonde tigui ko sappo e nayyi o neɗɗo wasi hen fittare mum woni ɓe pittali men jooɓata ko jambureɓe e nder ɓen sappo e nayyi o was ɓe fittali men jambureɓe hen ɗiɗo ko sukaɓe tokosɓe ɓe kolliri kadi capanɗe nayyi o neɗɗo mbarmi hen ɓe kolliri to banggue dadiɓe ɓe noon woni force des armées leydi Mali ɓe kolliri dadiɓe ɓe noon ko temedere sappo e jeetato agent de sécurité ko kañumen goni gañiɓe hen e nder ɗiɗon fitinaji bannoɗo ñande sappo e goho sappo e ɗiɗi e sappo e tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɓe kolliri kadi e nder cimtol mabɓe wonde temedde ɗiɗo neɗɗo naggama e nder ɗiɗon seppoji e ɓen temedde ɗiɗo naggaɓe hen jeegomo ko rewɓe jeeɗiɗo ko sukaɓe ɓe naggama noon ɓe mbaɗama gueɗe kamtorde no fewi to camp numéro 1 ɓe mbaɗa to camp numéro 1 tawa kadi ko camp numéro 1 to tawa kadi ko brigade de recherche gendarmerie to camp numéro 1 mo Bamako woni hen kadi nawaɓe to commissariat 3 e commissariat 7 ha to commissariat 10e arrondissement mo Bamako
Bamako ko adi kay ko be goppite tabe mbadama ton guede kamtore ne fewi e ndara rapport e kadi be jofi fidel mabbe kambe tigi ministre mam ko ndedo ko bedo dadibe be hinde forzat non woni force spéciale anti terroriste fornobe wonde der ladde habde pelle cebitido kanyumen tigi Ibrahima Boubacar Keita yamirna kay yo jippom e boni Bamako mbawa tigi sarde e sagde didona seppoji ha wadi wangoji musdine fewi rapport kadi jofi e ndara rapport he non be jofi tigi ko be don witebe forzat woni to huite violation des droits de l'homme badde guede kamtore ne fewi guede den jambadani e jamanu ko birum tigi woni ko rapport jofi be e do saha joni ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Mali ha joni ko talata hande joyi lewru sildo hitande ujunaji didi e nogas go fonno wonde kay uddidgol école sukabe jangobe école e étudiant fof dutto e ndara université ji men tagal kayde école di udduno taw ala ko sabino uddugol men so fana kay musande dam wempejere didi ber dampuno ko fati o do morosom bitedo coronavirus be koliri non ko fati uddirgol didon école nyalawma hande o kadi dirtinama ha do e no gase joya lewru bowdo gas joyi lewru silto gonden dum woni tigi ha do e 25 janvier ko nden tigi damina so tawi kay rafi o yatri tagal ma école di guddirno fewi gollo uddugol école non ma dum beydo herjinde no fewi ko fati jangde ndara leydi hen sabu kayne teska dido duubi kala jangde leydi Mali ene yatri bawo no fewi gila kay to bangi grève woji ha tengte hitande scolaire hitande 2019 2020 woni hitande mayne de ko fate jangde leydi Mali hollirama tigine yaturno bawo no fewi gila grève fuji jokkodirdi e kala saha e odo saha joni non e de do wempejere didi bere ko fate coronavirus der wempejere mom didi bere hollirama tigi maybe kewi kadi rababe kewi kadi rafi o wawi yettade e nokkuji secteur aji kewdi taw kadi ko secteur aji be mbiyata kelen burdi ngardude der leydi hen be wawi diccinde dum kadi e der din secteur aji non tawe hen ko fate jangde woni éducation leydi ndi ha joni kabruji men e demgal pulagam tenumima to leydi Mali ko to leydi Gabon padenan to leydi Gabon horejo leydi Gabon lamorgo leydi Gabon woni Libreville Gabon e odo nyalawma hande be kebi tigi maire mabbe kesso no bitedo e jeune ba jaro dum capande jeedi de jetati ko on suba e odo saha joni ko altinen hanki o jetti golle makko o fuddima golle makko non siftinde on non Libreville Gabon lamorgo leydi ndi ko buy ko feccere e population leydi Gabon tawe tigi wuri ko der Libreville Gabon sabu Libreville Gabon e tawe hen tawe hen million e temedde jeetati ujunere adem ko wuri e der lamorgo ngom kanko odo bitedo e jeune ba onon o lomti ko men wonno do maire bitedo Landry Zoum e odo saha joni tawtedo der kasoji tumado ko fate burjin golam e dirtinde e dirkude koppereje kewjene fewi manda makko non hedino duubi tati odo bitedo e jeune ba o ma jukkide duubi tati din gardigo ko Libreville Gabon so tawi kadi din gasi so mo yidi jamtude le fol lamu ko fate addade mairie gal o jokka golle makko ha joni kabruji men e demgal pular to leyse do wal kabruji men e demgal pular ko hedde kedde Afrique ma en jabbo bani men debbo hono bano saga bano mama saga assalamu alaikum wa rahmatullah kaburuji kedde dunde Afrique yoge e dowlaji nder dunde Afrique Niger jagorgal kalfinado ko fate gede nder leydi holliti amde altine hanki wonde leydi Niger manatan sunare balde tati sababu kay jangu balde ton to wuro coma bangu ine wonde wuro zaruma dare temeder biddo leydi Niger naji ko mbawi wasde hen bittali men kanko jagorgal leydi Niger kalfinado ko fate gede nder leydi hande o holliti wonde ma uñaji de e temede joyi dadi be leydi Niger tawi hebli ɗumen ko dadi ɓe dowlaji Europe nawi e nder région ngaji beele kay wawde ɓeydude nden ko ekkisal ɓiɓɓe leydi Niger naaɓe Côte d'Ivoire sungoji suɓaɓe tedduɓe hitande ñaji ɗe nogasi goo tawi ine jogori hawrude jeegom lewru Mboye Michel Gbagbo on ko ɓi Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo dowlo Côte d'Ivoire kañum woni candidat cuɓaɗo tedduɗo toon to commune mo Yoppungo e nder dowlo Côte d'Ivoire Afrique du Sud wempejat dimmere nde broso coronavirus zuweli mehisa ko jagorgal dowla Afrique du Sud kalfinade ko fate cellal balli holliti wonde kay Afrique du Sud ma fuɗɗo ñakko tawi ko ñakko broso Covid-19 ɗo e lewru colte e fandu holliti noon adoro ñakkede ko ɓen safroɓe ɓe dowla Afrique du Sud gasnirten kaburuji men e nder dunde Afrique centre Afrique wonnoɓe e sungoji hooreɓe leydi juɓɓinanoɗi ñalde nogas e jeeɗiɗi lewru bowto e hitande ujunaje e nogas ɓe jaltini ɗi résultat ji provisoire altine ande hanki hollitdeɓe wonde
Faustin Archange Touédra kañum arti e jettere laamu tawi ko e mandat ɗum o dañi e nder temedere capanɗe joyi e tati piccal capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e nder temedere. Anicette George Dologne on ko jeynoɗo sungoji hooreɓe leydi kañum ari deuxiéme e nder temedere wawi dañde nogas e goho piccal e goho nder temedere gasi ha laaɓi ko tumminɗen kabaruji e ɗemgal Pulaar tawi ko kedde dunde Afrique bonu Mamadou Sarr fade weltare ɓiɓɓe fulɓe. banu Mamadou Sarr golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he noon ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba to Madina Gounass ko musidɗo men Ama Samba Lo to banggue kedde Afrique ko bani men debbo banu Mamadou Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on.